ميدان جامعة هندك الأستاذ إبراهيم سو إذن عندي كو كمبيوتر كو فاتي تاريخ جولبي تقبل من جامعة هندك فاتت كتو بانجي نفاك كريم باسمي مسيو دومين مصطفى سي كان كوني كو هيري يان كونو في راجو صحراء ميديا كان كوني كدي ما ولو من يوتر دي ما ودوس من هايسو بسم الله ما الأستاذ إبراهيم سو بسم الله بسم الله ما مصطفى سي ma jala jara samini ka chen ibrahima so sami hera to be raja sahra me ja fuf to may won fuf e hedi an ko be yewtere rendudin so jidi jokkade yewtande o don bawi nulludo bataki to helo menon go facebook futa media futa media e walla taw ko e telephone o don bawi nulludo bataki 44 24 01 98 walla 32 18 20 21 biden to be men jamma hande fatato ko e nafake da ko adi fof ustad ibrahim so ko woni nafake to bangi kongudi wala to bangi istilah bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam nafake firiko o hunde waddinde e bangi tawde ko nafake hakkunde debbo e gorko kala sen ko hunde waddinde e do gorko gorko desdo taw ko desal ngal islam jabi woni be desondiri kono islam jabirta nafake waddima e makko e bangi nafake ina fira e bangi lugal arabe yeltinde o yeltina ko nyaamate ko yarate ko bornate do hodate ko safarorte woni dedo gede ko gede ganda wana jidaade kono ko de wajib ko gede baddi ganda ina waddi e do gorko wadande dum jon suudu makko mo resi Allah rew makko be resi mbiida wana jidaade ko baddi de firti ko waddi buri tenktude ko jida ko ko waddi ko Allah tabaaraku ta'ala woni ko yamiridu جمع الله سبحانه وتعالى وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف ويتوندك على المولود له ونند جبننا وني اورك يرو حكودي بيدو او يوم جبنا دو وني جبننا دو وني بابرا دو كنيوم اي بيبي مو انا وادي وني بيدو او e debbo o ena waddi e dow gorko o nafude e dow ayji kaloji nafaqe ena kewi e der qur'an yunfiqu sa'atan min sa'atihi wa man qadira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu allah la yukallifu allahu nafsan illa ma ataaha woni ko nafaqe battido nela sallallahu alayhi wasallam ena yamiri kanyum ne sunnane ena yamiri nafaqe woni ko yete nafaqe ko hunde ne ganda ko wajib to kitab ko dum wajib to bangi sunna ko dum wajib to bangi ijma'ul fuqaha woni fuqaha luraani andube be luraani wonde ko nafaqe ne waddi gorko hay gorko bas so tawi debbo nafdi e hore mum so dancuyi so gorko so debbo o yafa kima ko nyamaande woni hakkunde mabbe ko yobate woni ko nafaqe ko dum hunde waddi de madama dewgal nana hakkunde gorko o e debbo so woni o jogi sunna ala somo woni jogi so ala wujubu onan woni waddaade den nan don somo jogi woni ko somo jogi o nafgat be ngobbe ngoni ko kobe yimbe tar woni ko jogi do ha heewa nafdano no jogi do nafkirta woni mo ala wawa rukkude arabe bi faqidu shay'in la yu'ti kono do so tawi debbo o jogi ma so nafgi e hore mum ko nyamaande fonde haaleede mo jogi hakke e namdo yaade nyamaande be adandi enen ni sunna maayi kewdo wiide ko bela so mo jogi nyamaande wiye kanko dew jettinoto jom buti kanko dew jettinoto kaari kanko dew mo nyamlino gaayen debbo o nyamaande nana hakkune mabbe so fiidaane berde mum yaafi mom ko dum nyamaande ko deyno kono duyun kono deynuji keddidi kono nyamaale keddidi ko non woni no way ko yobate gasirta tan ko bil ibrahi aw bi dakhil ma woni ko debbo o yaafo wala kono dum o yob woni ko odo wiyete basto wala danido mo ala do birninodo birninodo bangi soket moy wonde kasso on way wirnade taw ko bangi dangal ko anda ko hoto woni so tawi debbo namdaaki serede madama ina heddi e dawgal makko kala ko nafdi e hore mum ko nyamaade hakkune mabbe ma woni debbo ina wonde makko kono odo yonta kanko ala kala ko debbo nafdi e hore mum bangi nyamde mum bangi yarde mum bangi luwasta yi ko yobate bangi chumchum ko bornte bangi nyawi ina yilo safara dedo gedde kala ko nafdi e hore mum so tawi rokkani mo gonga de kanyum nyaami kono so rokkani mo ene hisino dum foti so dañuyi kanko on foti ko ene waddi e do makko yobdun de ko dum wajib ko wujub qat'i woni don ala lura e dum ci kuma taw ko to bangi na faqato ci kun ko fanuji tet sab na faqa zawjiyya na faqa al qaraba na faqa ala al mulk
ene serti dedo gede woni nafaqa zawjiyo woni hakkunde debbo e gorko bangi qaraba o ene waddi neddo jinnaado nafkude e bibbe mum bibbe nafkude jinnaado mum sa resti debbo anafda dum jinnaado so jibini do bibbe mbawana o ma nafda be e bibbe su katteni e nafkude jinnaado mum en abe nafka mo do ko waddi de e ko ko waddi biddo nafkude jinnaado mum ko ko waddi jinnaado nafkude yum mo wawana taw a wajibini bibbe kay ngaddada sa jibini bibbe a nyamminata a yarnata a hotnata safrat non desirta debbo a wa resde debbo ngoppa dum tanni sa so neddo resi debbo nyamminata yarnata safrat hotnata joni non so jibini ne o nyamminata o yarnata o safrat o hotnata jinnaado ne kanyum ne so tawi biddo kanyum waawoyi kanyum ne ko waddinoma e makko no jinnaado waddirino e mum nafku demo ni kanko ne waddima e makko nafkude jinnaado makko so wana jinnaado o yaafi so wana taw jugi yaafi kono ene waddi e makko nafkude jinnaado ko dum wushu tawde jinnaado ala ko kanyum wonti hankadino do makko do wonno do fallo do kanyum hankadino kanyum wonti do makko kanko nafkata dum milko o ko dum hunde wanne woni ko jiyaago sa ngande yimbe jogotono jiyaabe sa jogi me jiyaabe ko bi manzilatil o ko manzila o ko wannan kanko ko mahbus no debbo woniri mahbus ni kanko ne ko mahbus o haadi ko yemirore ma o suppoita o tenoita o juloita ko dannota gede makko fu ko jungo ma woni deke ena waddi e douma nafudema o moni shari mo wiata wande ko milko alla e ko ustaz senjerundire hakkunde qaraba so ji per hakkunde dewgal nafkode jikna dum so holen ko buri waddaade so wonti ko majum subo hakkuna faabibe mum wala jom suru mum wala jiknaabe mum jinnaado wopetaake mayas tawi o ala no debbo o pirtaake mayani ko alay sabana ko jinnaado kanyum wopetaake mayas tawi do woni do o hattanaani kanko ne kanko e kambe didi fuf poti wushu ban nafu gurgo ko ujunaaji sappu jogida ko goto mabbe fuf tawi yonat dum ujunaaji joyi goto mabbe fuf jeegu ujunaaji joyi de wopetaake jinnaado wopetaake maye sabu debbo o kanyum nani heddi riwaya o ya hamza la jogino ina la sallallahu alaihi wasallam ko toppitaade mo jom suudu makko woppi jinnaado makko debbo o nde o are mayde ne sahabaabe ridwanullahi ta'ala alaihi ne la sallallahu alaihi wasallam neli yo be njaaton so be jeyi ton yo be mbi sara makko la ilaha illallah ta ila ilaha illallah be donki yo wi la ilaha illallah be duttit ne la sallallahu alaihi wasallam ina mabbe sayyidina ali ne be ngari de ne la sallallahu alaihi wasallam wi ko woni be bi min donki yo wi la ilaha illallah nelaado yumbeli jinnaado makko gorko ne wuri be mbima yi jinnaado makko ne debbo ne wuri ene wuri nelaado neliton wiimo so jehi mbiyem nelaado wi sallallahu alaihi wasallam sada hattan ya ar sa hattanani kanyum ara o ari kanko yummiraado mulakhastan o ari kanko yummiraado notita nelaado sallallahu alaihi wasallam nelaado yumo an kam ko woni hakkune maade hanzala o wi haydara nelaado yumo ko woni hakkune maade hanzala o wi haydara nelaado wi mo halnan ko ni hakkunde maade hanzala o wi ko jittudo jom suudu makko nafaq e makko o nafqa tan ko jom suudu makko min ko goppudo subhanallah nelaado wi mo non sallallahu alaihi wasallam wonde ko joni batten ko ni yette woni yimbe won yo nja tenuno yami ledde ngadda tongane kam hanzala do woni wadda ruuhu do ngadda non mimo mi duppamo e jeengol he ne o wi debbo o kanko ya rasulullah ado duppa iwdi heñaram qita'atu kabidi ada duppa dum taw mbodo hucciten ne sallallahu alaihi wasallam wi wawa dandude mo so wana nja fodama o yafi mo kanko yumme woni ko jinna debbo fawetake do jinnaado ena waddi non nafude debbo o kono ena waddi nafude jinnaabe ben tawde be ngala goddum ko jogida ko do jogi nafaqe mabbe na fawi e do ma so be jogi goddum e baawi jogade goddum kono so be ngala goddum nafaqe na fawi e do ma e dum ma taw ko bangi yorondirde kono sukabe kel so woni won duubi di kebi na faqo mo ene sama wala ala e so tawi be kelli faama nafaqe mabbe sami so be jogi so be ngala so be kelli faama nafaqe mabbe sami do ko so be jogi so be ngala so be jogi ma jokkere en amde en so be ngala jokkere en amde nan don kono hankadin wana hunde waddinde natti wonde waddaade de silatul rahimi onon ene heddi jokkere en damde ene heddi kono natti waddaade so tawi neddo helli faama waawi dañande hore makko hankadi non kanko dañanta hore makko en gaadoraaki dum enen kono ko heddi kono woni no dum yarata natti wadda yalti hankadi na baddugol gol wana sa nafdani e joomu adani bakkat woni sa wana sa wi dum nawhirande ma adani bakkat ala don bakkat so hankadi na natti waddaade wonta tan hankadi no ko jokkere en damde e sen ko tieto be radande so woni teppo o buri gorko o jogade so tawi debbo o buri gorko o jogade ena waddi e gorko o nafgude debbo o mo biida wonde buri dum jogade so be gondi o mo nafga e makko so be serbe o mo nafga e makko
nafga debbo ceera gonɗo e edda mum mo edda suwa taw gasde o so tawi edda o ko dewga woni en kaalino yontaji ɓennuɗe wonde banggue ceergal rachiiye so tawi ko talka rachiiye woni hakkude mabɓe e nder waktu mo wona edda o omo nafga mo debbo so tawi sowima ena nafgue woni so galo omo nafgue so basa omo nafgue hay sowi ko galo omo wawi jomde jawdi makko foof banggue o wiya wutte o wutte comci makko ko gorko makko soodata gorko makko mo ɓuuri jawdi o so ñawi ko gorko makko safara tam gorko makko mo ɓuuri jawdi o ko ñamata ko yarata gorko makko mo ɓuuri jawdi o o hoɗata ɗo ko gorko makko hayso tawi kanko ɓuuri gorko o jawdi ene waɗɗi e dow gorko o itlaqan wanno gorko o resimi wona kanko resimi voilà e sen kuti ustad to banggue surot nafaka wara sarɗiyeji nafa kadi e ko hollum eɗen gandi jeeya hen sahatul aqd إذا كان عقد النكاح فاسدا كالعقد بلا شهود أو كان باطلا كالعقد على المجوسية والمرتدة من لا دين لها أي شرط ويد معك وندك وين شرط توا عقد أوك صحيح توا دوغل تشلونغل قال لي نيان دنو دوغل سيليرتا سو تاي كوي مجوسي كو ريسونديري ويما وين تاي كو عقد فاسد وين كوي مجوسي ريسونديري مجوسي فيرتي كو ريوبي جيغول أو جاء كتاب وانا اي اهل كتاب ان جاء وانا اي والمحسنات من الذين اوتوا الكتاب من قبلكم بجومر الويتبه اودو كانيو جاء كو عباد النار كو ريوبي جينغول او جاء اودو كانيو سا هومانيمو اي بانغ الاسلام سلاتا اودو الاسلام ياتا نافكن وني حكوني ما وان الاسلام اندا دوغال انا حكوني ما كو ما الاسلام هبتينا دوغال حكوني غوركو اي دب دي ويا نون غوركو او انا وادي اي دومو نافغودو دب والله استاذ هاد دوغانغال وادير سو وني ام بادي يامال ميدلن تاو جومي النافك ina nafka sinno ko wona waɗɗaki ina waɗa jokkere endam e taw wonko yiyete hen walla ina aña walla ko haydara bangue ɗon bangue ƴamal ene ko adi ƴamal wona nafakke baɗɗiɗo kono hiba ina woodi dokkal ina woodi sharia ne jeɓi dokkal neɗɗon rokka jaaho lawol neɗɗon rokka mo hawre ɗangal hawno rokka gorko e gorko debbo e debbo ne dokkodira gorko ena rokka debbo ƴamal ngal kalngal angal haaɗi e keeri sharia de ko sharia haaɗi ko yettaki hakkunde mabɓe bangue dokkal ngal so tawi ko dokkal rokku ɗum wona hunde waɗɗide woni nafaqe e nder ƴamal wona nafaqe ɗum andaka nafaqe o caggal tan nde ɓe kumadiri taw ko kumal cellungal ɗum woni ko jiɗɗen haalde ɗum ga noon ko bangue dokkal woni so tawi ardi bil maruf ardi no haniri ni rokkirama no haniri ni ko adi dewgal kañum e hoore mumen hume wonko haɗi dewgal ngal humede ɗum ala ko boni hen voilà ustad e charte goɗɗo to banggue nafake cikkumi intconosoji mumen yuta au yustamtau biha eyyi aɗa andi woni ɗon ko sharia ene luroniri e beele ko istimtau beele ko gorko debbo mo ganduɗa gorko ene dakmito e mum ko on woni mo nafgata ko yiɗi jofanade en ɗon ko debbo cuutiɗo nafgetake suutade ene wawi yaade galle bamum on wawi suutade ene follade leeso makko taw koye nder suudu makko o woni o haɗa joom galle makko yettade walla joom galle makko nadde suudu makko nafaqe makko dartima e bangue sharia gorko ne wawi nafkudema e gorko ne wawi nafkude jukkude nafkude nde kono wona kam nafaqe baɗɗiɗo e nder gonɗo waɗɗade so tawi kan ko cuutiɗo walla ko polliɗo leeso makko walla ko gudduɗo suudu makko mo haɗi joom galle makko nadde ene heddi wiyede joom galle makko wannoɓe cuwata kono nafaqe natti waɗɗade ɗon ɗum woni istimta umo haalata ɗon e kol ustad so woni joni ko kumal tan qable dohol ɓe cuwa naddude nafaqa ene watti walla suba e luura e jeese ɗiɗi zahiriya en mbiyata wonde ko so tawi neɗɗo humani debbo tan hankkadina kono ibnu hasm ko ɗum woni ñawore mum so neɗɗo humani debbo hankkadina waɗɗima waɗɗima nafaqe kono henne kala noon wonde yumma aicha radiallahu taala anha nelaɗo sallallahu alah wa sallam nde humanimo nde joɗimo taqriban ɓe ene mbiyama won duuɓi ɗiɗi nafgani e makko nafaqe mum fuɗɗi tan ko caggal bina o caggal nde naati nde ko nden woni nadde makko nde ko nden woni nde fuɗɗi nafaqe mazhabuji kewɗi ko ndon ɗon woni waɗɗi nde waɗɗi waɗɗi wonde mbiyeɗa a waɗani ka a waɗani a woppi ko ponnoɗa wadde ko caggal nde bina o waɗi ko caggal nde joomum nadda ko nden woni nafaqe waɗɗi ko heddi ko noon luurama waɗɗade ɗum nde kono kam luuraka haɗede ɗum nde woni ko sa nafɗi ɗon kam jiidani ko mbiyaten ni ƴamal sa rokki ene wayani wayataga kono ga kam aɗa andi dokkuɗa ko joom suuduma kono ɗo henna koye bangue koye damal toɓɓere nde ganduɗa wonde ko ene luura beele ene waɗɗi walla waɗɗaki won wiɓe ene waɗɗi ɓuuri hewde ɓe mbi wonde ko waɗɗaki qablal bina ɓuuri hewde mbi ko waɗɗaki walla toɓɓere wonde nde ustad so debbo o sowoni dafaɗo taw woni ko galle mu en e taw nafaqa ene waɗɗimo walla ala ɓade wondane makko
e baade wondane makko ha joni nafaq ko kanko nawani hoore mum galle mumen ko kanko naftimo ton ko na debbo o sellani ha joni debbo woni koy lesdi jimani makko woni koy habs makko kanko ko kanko nafgata dum kon so woni so yihi wana e belade makko so tawi wana e belade makko nyaawara ciutido nyaawata hay so sellani ko nyaawara ciutido nyaawata allahumma so wana taw kanko o mo sali safu o mo wayi safu de mo sali safu wan yaha kanyu safru yaade to jinnaabe mum nafaqe makko ne waddi don kono son waawi safrude kanko omo yamiri on yo joodo safra do kanyu salima yehi ko nyaawara ciutido wonate ko shaaba woni ko nushu tay ko nushu non wonde ko nafaqe waddaaki ustaad tawon taaleemu jidda wadde to be deedo jawtede men add yawtede deedo tobere e be deedo tobere wonde ko nafaqe o eden jidi halde san wonde beedo non dum kewa bangese raabe en jogi deedo jese worbe be eno goppa der nyaawore rewbe be eno mbasa namdaade din don haqqiji woni sawi debbo seram ciargal gadanal waqtu mo woni edda o ena waddi wona en yidaade ena waddi do gorko o jokkude nafudam hay so tawi o ronki o yihi adandi en kali no nyande wonde wona o serimo o wiyamo yaltu suudu ya fa galle bamma ala jomiraadu wiyanno ko la tukhrijuhunna min buyutina wala yukhrijuna illa an yatina bi fahishatin mubayyana odo gondo e ciergal rashii woni talqa rashii o manafge nafage na waddi e do gorko so tawi edda o timmi gasi be kawritani nafage dartima natti waddade ciergal dida balo o ha kanyum e joni mo wonde ko mustala fuqaha o nangata wonde ko rashii o ha joni ko rashii o woni odo e kanyum hore mum ena nafge woni ciernaado gadanal ciernaado dida bal ena anda e der edda mum gorko ena jokka nafgudi joom wonno be do dido fof yaltintaaki gal ciernaado non ba'in baynunatun kubra ko odo woni luraado e der mum kanko odo wonno ko jaltinteedo yuma aisha radhiyallahu ta'ala anhu lurdi kanyum e sayyidina umar radhiyallahu ta'ala anhu bi lurdi hen e debbo ena wiya fatima bint qais fatima bint qais kanyum nangi wonde ko nafak e wadetaake don wonde ko kanko seraama e adina laado sallallahu alaihi wasallam o winde de o seraande jom galle makko o sera tatabal jom galle makko hokkani mo hodorde hokkani mo nafak wonde ko ne o wi wonde ko ne sallallahu alaihi wasallam ene wiya nokku goddo cer en mo nafke o mo rokke kodki sona taw ko cer gal tatabal o jangtini be non kongol allah subhanahu wa ta'ala duyat fa taliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda wattaqullaha rabbukum la tukhrijuhunna min buyutihin wa la yakhrujna illa an yatina bi fahishatin mubayyana wa tilka hududullah wa man yata'adda hududullah faqad zalama nafsuhu la tadri la allah yuhdisu ba'da dhalika amra wa yuma dha yahdisu ba'da salasin ala ko wawi kewde caggal cerle tati certa so wi ceram hankadi nafak natti wadde kono keddide ena nafge worbe mbatta hakkille wonde sa seri debbo gadanal hayso faati galle bam makko nafak e makko waddi ko e maado don do edda o swata o gaste sa seri mo didabal hayso faati galle bam makko o fotana faade galle bam makko gadanal gal didabal gal kono hayso yehi kam nafak e makko waddi ko e nafak e makko ena waddi e dooma gonga non won mo cerata a susanawde nafak e galle bam wonno taw joomu yeta sa seri debbo holludum lawol galle bam a susaji tudde nafak naadum tan kono don dada hattani anawat so tawi a hattanani non dum ala ko bawda Allah alustad sen dutim ciutido kala ko wayo addu ciutugol gol hay sinno ko piggal wal goddum e nafaki o samata ala so tawi ko piggal wonde ko a darbu mubrih woni piggal battingal non dum don sharia ina sali dum debbo so tawi dogi hen dandudu fitan won a joni en waddi e do gorko nafaki sharia kanyum eno nundi sharia fawi do ne ko ko waawi ene jogi no waawirta no waawirta e gedal keddingal ngal adandi eden kala no kuji goddi eno di nafak joni hakkunde jogi be rewbe dido walla jogi be rewbe tar walla jogi be rewbe di tan ka den don bi biya wonde fundube e bangena nafak joni won ko heddi ko wiyata ke nafak auto wana nafak television wana nafak chak wana nafak jawo wana nafak nafak e biete do yofonde o ko nyamde de e yardene kultungu kotkiki safara deedo gedde de ganda ina nati e der damal nafag deedo biyata ya fundu rewbe be desda jonon ko heddi ko lura e bangi fuqaha o en mbele so tawi gorko rokkani debbu cudaari mum mbele o wofi shari wala wofan shari o wofan shari ko so nyamminani o yarnani so safrani mo o hotnani mo o pi shari kono so tawi ko bangi cudaari ndi so rokkani dum ko kanko sudanteno
cuɗaari jeyɗum ko gorko ko debbo suɗoto yooɗa kono o suɗanto ko joom galle makko wona neɗɗo goɗɗo wona yum makko wona bam makko wona bañi ko debbo wona bañi ko gorko wona mbedda wona jeere wona yange wona inde wona ɗanngal wona haydara ala fof mo suɗanto suɗanto ko joom galle makko ko kañum jeyno cuɗaari ndi ko kañum rokkatamo yo suɗo somo suɗono suɗanto tan kañum sharia anndi o suɗanto tan ko joom galle makko nde ko so waɗani ɗum ɗum jiidane nafagge o luura noon so mbele so a rokki oɗo debbo a haɗi o gayenno ko jiidani e nafagge mbele a waɗi ko harmi walla a waɗi ko aña woni yaaruɓe wonde ko ɗum a waɗani ko waɗani ko harmi kono noon ko saɗa waɗa wata yaltin woto joomum tin wonde a waɗi e gueɗal keddigal ngal gorko caliɗo nafgude joom suudu mum e nafagge mo hattani on wawi nafgude debbo o ene wawi ittande hoore mum e nder jawdi makko nafga e hoore mum hindu binti utba arino ene lal sallallahu alayhi wasallam si hadith mu yumma aisha radiyallahu ta'ala habrat mo ittudum walla ko habriyan dum ko imam an-nasa'i ittudum yumma aisha radiyallahu ta'ala anhu wi ne lal sallallahu alayhi wasallam wonde aba sufyan ko rajulun sahihun ko gorko karambure fami ko borodo o rokkata kam la yu'tini ma yakfini wa waladi rokkata kam ko yonimi mino e biyam illa ma akhastu min malihi so wana ko ittumi tan min malihi wa huwa la ya'lam tawa kanko utinani nalab sallallahu alayhi wasallam bi khudhi ya huwa la ya'lam utinani kono qa'ida gordo hen joddo o ko odo nalab sallallahu alayhi wasallam bi khudhi ma yakfika wa waladik bil ma'ruf andira o burti wallah adawa ittude hen nafdan hore ma ano ibiye e bibbe maado kono andira mo iri wat fantin woni fala israfa wala taqtir raw yettaki e nder ndin andaɓu lustana en duttu ko fate nafaqa wonande joguiɗo rewɓe hewɓe eyyi kono haade men ruttade toon taw to banggue nafaqa to taw gorko ina wawi wadde nafaqa waɗir ɗum ko wayno lowcol walla eɗen mbawi wiide mataw pinis mataw mbiyen mataw sokde iqab firti jomum salo nafkude debbo o saabu debbo o ɗoftaki mbo walla debbo ene liggo en sele accude ligguey eyi ala debbo so tawi ene liggoo salima accude so wi ɗum yo woto liggo liggoyima debbo ko jaltuɗo less jimani makko nafɗate ko debbo gonɗo less jimani ɗum woni ko mustalah shar'i mo kutanomi nani mahbusa so tawi woni koye less jimani makko nafaqe makko ene waɗɗi e debbo o so tawi debbo o wonani e less jimani makko nafaqe natti waɗɗade woni so tawi debbo o yaltat kañum yaltat alay saago yeeyat o yaltat alay saago o liggoyto o yaltat alay saago o ɗanno alay saago wona e weleede mo kanko te kanko o jaɓani ɗum debbo o a walan woni koye yeeso harmungo e gueɗal ɗiɗaɓal ngal wajib saabu so yalti kanko o yeehi o natti ligganade gorko o o foti ligganede ko to banggue galle to banggue ɓiɓɓe to tawde kanko o yamirani ɗum tawde gorko o yamirani ɗum so yamiri hankkadi no wajib o woni ko natti wadde ayiba kono so yamirani ene waɗi ayiba joni noon iqab aqibde debbo o mo dukduɗa mo kaɓɗa mo kirɗa mo dañduɗa caɗele iqab o ne wawi gusta guura kono a haɗata ɗum guura saabu gurɗo wurat gurɗo ko alay saago daña guura gurɗo ko alay saago ñamata yara gurɗo ko alay saago ñamata yara wawa hadde mo ñamde e yarde sababu nedem wawa wonde ɗum ko jiɗɗa maayat gurɗo ko alay saago jogo guura aɗa wawi noon ustande mo e kamaliyatuji woni e kamaliyatuji ɓeydatenoɗi e nder nafaqe o ɗum sa yiiɗi aɗa wawi ustude ɗum ɗum ene wawi wonde tawde haɗatamo kanko wurde nde ñamde nde e yarde nde kono ko heddi ko a wawa dartinde ɗum ha laɓacer walla eyi mata duttuɗen e toɓɓere wonande ɓe ganduɗa ko joguiɓe rewɓe hewɓe e woni wiyoɓe rewɓe ɓe nafaqa fotta taw joni oɗo ko ɓi patron won nafaqa mo poɗɗa comci joɗɗi e galle joɗɗo ñamde moƴƴere o to ko ɓi miskin dokka ɗum kañumne ko tolne mum ɗum hay keɗi ɗum ene andi wonde ko wawa wonde neɗɗo so resi rewɓe o fondat ɗum ene bangge nafaqe bangge nafaqe o bangge ko wiyete nafaqe koko alay saago a fondat ɗum jomumen bangge gilli ɗi ko ɗum hunde wonde ɗum woni ko nelaɓ sallallahu alayhi wa sallam wi kañum jeeya ɓerde jeeyi ɓerde ko allah tabaraka wa taala kono wona kay a resi ɓi patron a resi ɓi miskino ɓi miskino koɗna ɗum ɗo miskineɓe koɗa aa kañum tolni koye ma an debbo o kanko sa resimo ko ɓi miskino o natti wonde ɓi miskino ko joom suuduma an koɗo tolniɗa ɗo ko ɗon o tolni ɗoni ko allah wiyata ko yunfiqu du sa'atin min sa'atihi wa man qudira alayhi rizquhu noon
فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاه ونيكو لينفق ذو ساعة من ساعته ونيكو كانكو هاي سو تيكو باترون كانكو ورسيكو دبو مسكين ونواي رسو إلى دبو باترون سو يديو أدا كون دبو بي مسكين ومورسيو نتي وان دبي مسكين وهنكدينو جمسودو باترون كون دين ياور ونين دين ياورتين gorko do woni debbo keddido mo resno o kanyum ko bi patron kanko so miskino on natti wonde bi patron sabu wana nafaqi mum wana e bamum jeya nafaqi mum askitinte hankadi no ko e makko kanko miskino kono wana kay bi miskino yo wadane ko bi miskino wadante bi galo yo wadane ko bi galo wadante l'islam e hore mena anda wonde ko kanyum en non nyaawirta e ko si ko won serna be mata famirbe non hunide e mata ko biet wazn ijtimaai e nafaqa walla dum ala to bangi ci wazn ijtimaai fi nafaqa ina to bangi kamaliyatu jisu wana to bangi nafaqa woni ko gede didi de namdani natina don adandi wiyete ko nafaga yimbe cikkata wonde ko dum dokkal joni ko dokkata o do fofuro ko ogayen o gayna kanyum ko dokkata mo borno galle bamma ko en so yihi o yebe ko jidane debbo goddo mo ganda ko bi amir walla ko bi goddo mo ganda sa rukki dum kanyum wana dum jonon kanko o do won chomci ena jonam o gayna din don chomci jonata dum madi bura don dum do ko e bangena fakke je kono odo kanko wawi yarudo koydo e hagalle bam makko o gayna kanyum wawa yarudo koydo e hagalle bam ma jetta auto wala ko ma sodane auto dum do koy kamaliyatuji jeya ko do woni woni ikhtilaful fuqahaat wana to bange inda nafaqo wonante ko koy hore mum e nafaq mum fabi ko to bange jogogal mum bange jogal makko fabi faqidu shay'in la yu'ti ma la hunde wa rakudi tagdu ma tan jetto wujub nafaqat zawj wa tariq wa tariqihi amande fulo na baqo fudo top ci kuma calendar tobe to fudo to ko akato o wada do ci kuma en jawtinu de don tobe sifano dum nafgirtene ko sifa ma'ruf tan ganda do woni ko nyamde e yarbe chomci en ko nandi hen jon non ewe ko adora woni ko kadi nafaq e adandi gadal ko kidingal en hen so tayu foot ne do jogima galle foot do jogima galle noksha nafaqe gondo debbo noksha to ene way burde mawnude e nafaqe gondo debbo to nafaqe foyu ko zaman e makan e hal kanko nafgo o ko way wadde fawo nafqa tedo holto woni debbo mo neddo wondi amerique ko nafqa tay mum ko buri cherde e debbo gondo foot wana gotum ko rokkata mo tan kanko ton e euro ko walla e dollar ko ko nafa dum e hore makko buri tidde e ko debbo gondo fuuta ko rokkata do fondataake ene jeewe e deedo gede ene jeewe haal o kanyum to tolnoyi goto me fo heba dum so tawi o gayna ko nafa tete ko o ga so rokkama dum ene burta ko fonno hebde ko o gayna kanyum jarameje de yarata de jiwuji di nyamata di fruit mu hutorto ene ko nandi hen jidane o ga hay so yidi dum yiyata rokkede mu dum tan kanko mofta dum ala hen ko hunde burtunde e der do nafa e makko dum ala hen deedo jesse kanyum dum woni turuqin nafaqati ko hunde fonde hutorede e waktu o e zaman e wonante qadi wal lamdo leedi wal garti do rendugo e tawbo babinaade halaka wi gorko yo yalti nafaqa wal kuma debbo ara waytati kuma debbo wayto debbo su munyeni hore mum en woppire non so tay o munyeni so munyeni hore makko gorko makko mo ala do birnido adan der nyawor do enen der leedi men enen nangude mon do ko debbo foti danna woni gorko foti lutede gaga jom galle makko jom suudu makko ko lebbi jeegom sharia nangi ko bangi lebbi jeegom di enen ganne ko won mazhab al imam malik woni so tawi debbo o woppiri non deedi warani wullitaade qadi ko yum natra e der galle jeen wi an woori sambane nafqa e mani wala demba nafqa e ma qadi dum wana ko ngol mum qadi ko yum jodo to ko ma naf tawde wana hunde yiyande won gede pankare badateede yiye ene feñe der jereje ene feñe laabi dum do qadi ne wawi jungo mum ne wawi nadde hen kono won gede de ganda ko gede mbirninde ko derderi qadi ko yum sunnata ko den gede jewdum so debbo ene munyi ene wawi woppirede non so debbo o munyani non nafaqa o so yettima e won nokku won o mo wawi rokkede lajal kanko gorko o yo nafu jom suudu makko lajal ngal so tawi timmi o wadani qadi ene wawi wadde fasq woni ko mustala fasq en bayi sernde do mo sernde da hakkunde makko e jom suudu makko tawde nafaqa o o hattanani ustad ngol sheikh ustad bani bi da so debbo o ene munyi mettinani hen firti hay to bangi dina wadde gorko ene wawi was fas faide wi e badde kany wadde wona goppul wadi badde debbo ene wela
ala so tawi kanko o waɗaani wona debbo ene muñi heddaade e galle de heddaade e ɓesum reende ɓiɓɓe mumen e ko nanndi hen kanko waɗaani seerndi hakkunde maɓɓe ko debbo ene jogii hen baraji muñde nde tawde kanko waɗaani kono kanko mo jogii Bakary waasi waɗde nde hayso debbo ne wela wajib firi ko amrul wajibu filuhu man faalahu nala sawaban man tarakahu yu'aqab ko ɗum woni taarifil wajib to usul ko amrul wajibu filuhu man faalahu nala sawaban man tarakahu yu'aqab ko hunde waɗɗiinde waɗeede so a waɗiima ɗum aɗa jogii hen baraji so a woppii ɗum aɗa leptire ɗum woni aɗa jogii hen bakkat woni ko ene waɗɗi gorko nafɓude jom suudu mum omo jogii ene waɗɗima nafgudema omo wawani hoorema ene waɗɗi nafgudema o wawana hoorema ko ene waɗɗima nafgudema woni koko ene waɗɗi nafgudema nde sa woppi ko waɗɗi aɗa jogii hen bakkat hayso tawi debbo o kanko wullitaki saabu hankkadin omon waɗo ya ko fotano waɗde so tawi ko liggoyaade so tawi ko remoyde so tawi ko awoyde so tawi ko ñaagoyaade so tawi ko gueɗe ɗe waɗɗanoki e dow debbo nafgude hoore mum walla e ɓesmum ka goppuɗo ko waɗɗima sa woppi ko waɗɗima aɗa jogii hen bakkat debbo ono so muñiri ɗum Allah so yettini ɗum kaadi dewgal maɓɓe ne wawi ittede so muñi noon o yettinani ɗum rendo o yettinani ɗum kaadi ala konngol bangol haalede hen eyi jonima tan dokken konngol Moustapha Sy Moustapha Sy taw won ko jiɗɗa namdade oustad Ibrahima Sow mi jiino namdi ɗittan jinnom namdadem ko tawi joni gorko wonduɗa e debbo mo e nder muɗum hakkude maɓɓe ne weeli machallah yeehi ha waɗi saaha goto mataw ɓe mbaddi toon mbaddi ɗo hakkude maɓɓe mataw debbo suuti o yiɗi tefde debbo kono debbo saɗi artude battan mum o seeri debbo to seeri ɗum ɗo yaha waɗi hedde lebbi o ari ɓuri ƴamtude debbo to ari ƴamtude debbo ɗo jinnaɓe debbo mbim caggal mum wadde omo yiɗi ƴamtudeɗem il faut o tengam kadi gongol ko tengno ko il faut kadi o tengam lawol gongol ɗum ɗo joom yino namde holko chérie haali hen namde ɗiɗɓal ngal woni ɗo gorgor wonmo debbo mo resno debbo mo resno eɓe guurti hami dañdi ɓesu debbo ne waɗa commerce ene yahan somoyo caggal leydi ne addana yeeye e nder muɗum waɗi saaha goto mataw debbo to yano caggal leydi ɗo hawriti toon e goto goɗɗo to hawrita e goto goɗɗo gorko namdi taw ko desat oyo resaka taw woni e dewgal makko gorko wi kañum yiiɗi resdem ɓe kaali ɓe pawodir wondi joni omo jeeyi kanko debbo goto omo jeeyi waɗɗo ɗiɗo omo resa ga omo resa to en e nder mum noon so sumima mo wonde oto goto so arti kadi wonde e gorko makko yi ha nder muɗum wodi ko jibini hakkumum mataw gorko mo desnoɗom adano tini wonde won desɗomo goɗɗo caggal leydi to somtoto e nder muɗum ɓeɗo ɗiɗo holemaɓe poɗɗo ƴettude debbo kadi holko chérie yamire maɓe kamɓe worɓe ɗiɗo ɓe bisimillahi rahmani rahim wonande oyo to beldunoɗo e joom galle mum caggal ɗum luural kewi hakkunde maɓɓe o suuti o yeehi galle jinnaɓe makko en kalino ɗo henno joni so tawi koye nder gonɗon yeeso o yaari galle jinnaɓe makko en mbino nafaqe o dartino koye damal nafaqe gonɗen mbiɗa o jooɗi lebbi jooɗi lebbi chérie kañum lebbi ɗi haalata ɗi ko lebbi edda o woni ko o jooɗi lebbi woni gorko o ronki hawridde makko tefimo ronki hawridde makko caggal ɗum seerimo seerimo o jooɗi lebbi lebbi ɗi so tawi ɗi timmi lebbi tati walla timmi lebbi edda makko fawo e sifa holi debbo o hol edda makko kanko ko debbo eddotoɗo lebbi tati walla ko debbo eddotoɗo e bangge laaɓe tati woni o jooɗima e nder on ɗon dumon ha edda makko gasi so tawi gorko o artoy ƴewtimo lawol gol ngol so yiɗi humandemo so yiɗi humandemo ene waɗa tenge fawoytake noon wiidemo yo addu hono ko tengno e ɗuma addano e ko nanndi hen kono ko omo adda omo adda tenge omo adda ko wiyete tenge taƴoye noon e luural ulama o en beele ne yettoyo ko alay saago wona robbode yonar mbaale saago ɓuura ɗumen e ko nanndi hen debbo ena to tenge makko kaaɗoyteɗen kalanowonde ko taƴetake koɗo haaɗata less woni taƴete ko noon fotiroyta taƴetake jomiraɗo wiya subhanahu wa taala ida ataytumo ihdahunna qintaran fala taakhudu minhu cheyan tawde ko fode qintar ene wawi rokkede debbo nde ko tenge makko noon ɓe namdimomo yo wat tenge goɗɗe ahan gonga ena waɗa tenge goɗɗe tawde edda ɓenni o seerimo ha edda ɓenni ene wawi ena waɗe ena woni ko ena waɗe ena waɗe tenge tenge ɗe noon ko tenge maslaha jiidani e tenge batteɗe ɗum ɗo gadano debbo gonduɗo e joom galle makko o rokkimo yamirore yo ya omo yaha mum somoyo omo adda o hawri toon e gorko goɗɗo o namdimomo ɓe kawri e dewgal ɗo ala luural holi gonɗo joom galle makko desɗomo ɗiɗoɓo o resani mum saabu debbo desaɗo resetake debbo mo seraka resetake e goto wawa wadde ɗum gonɗo mo wondi nokku goɗɗo o koye zinaɓe gondi koye zina ko zinaɓe goni kamɓe so tawi gorko oya gonɗo toono faami wonde ko omo resa ga henna yo yenane wonde koye zina so famani o resa koye ga henna noon kañum ala hen bakkat
sabu resi mum ko desso ko desdo ko debbo julɗo tan resi ko gorko julɗo resi debbo julɗo gorko gonɗo ga en o kañum woni joom galle makko oyito kañum haala mum haaltaki sabu dewgal ala hakkude mabɓe a jarama oustad Ibrahima Sow kono ma taw dutten seeɗa e namde wonɓe facebook e wonɓe téléphone won namni ɗo taw hol ñawor debbo jaaɗo taw waynaki joom galle mum jaaɗo ene hen jaltuɗo galle jaano ene hen cuutiɗo kamɓe ɗiɗo foof ɓe gala so tawi omo aadorino yaade o waynotako omo yeehi galle koreji makko salminoyde omo yeehi jeere sodoyde omo yeehi ɗo footi wadde omo aadorino yaade ɗum ɗum ala Bakar so aadoronoko yaade ɗum waɗɗi ko yo namdo joom galle makko yomi rorade makko yaade so tawi jaaɗo waynaki o ko cuutiɗo o cuutiɗo waktu mo suuti o haade makko artude e suudu makko tawde ko ittimo hen ko wona ko charia ittirta debbo e suudu mum koye Bakar woni hande o naati suudu makko foof walla eyi alassane Baya Dia en paama namdal makko cukkumi yowo windita ɗum gongol eyi kono joni mataw ƴetten goto e wonoɓe téléphone ɓe ko 45 29 12 12 walla 45 25 62 62 Mouloud Abdallah taw wongoɗo e ɓoggol ngol asalamualeykum aleykum salam abaha dia mi salmitima salmini ceerno Ibrahima salmini kadi heeɗiyankoɓe radio ngol eyi yewtere nde min ngakkiri hen ko hewi nde wonno nde hawrata koye waktu eyi namdotomi ceerno ko wayno neɗɗo mo Allah rokki ngaalu beele ina waɗɗimo hajjinoyde suddiɓe makko e jinnaɓe makko eyi ko ɗum ɗo wonno namdal men assalamualeykum warahmatullah a jarama mawlu ƴettengoɗɗo bisimilla musidɗo allo bisimilla ma Amadou Diallo mi salmini on mi ala retour mi anda sodo nana kam mbiɗa jogui namdal mbiɗa yiɗi namdade ɗum mbiɗa namdimo debbo ganduɗa aɗa haalde gorko téléphone ha gorko o resima e téléphone on meeɗa yiidirde a ari an debbo a tawi a yi gorko o a tawi o welanima dal kadi yidde kadi ala e ɓerde ma faade makko est ce que ene daganima namdade ceergal faade hen tawne harmi walla harmani a jarama a ƴettengoɗo Mouloud Abdallah allo bisimilla ma assalamu aleykum aleykum assalam salminamon jettamon yurama bete bisimilla komin cuwaɗo baɗi min ko namdam kongol namdam ngal walla waɗi oɗo suko debbo joyum namdi on ɗum tan namdoonia jarama Mouloud wadde daten ɗo etene noddiyankoɓe l'oustad Ibrahima Sow ma taw ko ɓere suko debbo o namdi ko beele omo foti wawde namdade ceergal omo foti wiyetake omo foti wiyetake beele omo wawi omo wawi omo foti noon ala ɗon omo foti woni komo waɗɗi waɗɗaki namdade saabu ko kanko waɗiri noon e gueɗe keddigal ngal so tawi ɓe ceeri ɗon gorko ene wawi salade serde omo wawi kanko sottade sottade wonde ko adi ko kam tawde ɓe naddani o yimo tan o salima o yimo o natti yiddemo ɓe cuwataw naddude tenge gorko o ene hissani gorko o ko ruttete haalaɓa ceerɗo e gueɗe keddigal ngal ko gorko o kañum hoore mum ne wawi salade serde ni ko hawa sotto kanko debbo o nde ceergal wona hakkude mabɓe woni ko ɗum wawi wonde an tariqil hula woni ko ma cottugol so gorko o welama ko ma cottugol yamto hen kono beele omo dagui e beele ene waɗɗi waɗɗaki beele omo wawi saabu ko hawato tan beele ko yiide beele ko guite jiɗata walla ko ɓerde yiɗata ɗum ko ɗum hunde wonde to banggue ilmu nafs ko ɗum hunde wonde to banggue ilmu nafs ko yiɗata ko ɗum woni ko ɗum hunde wonde to banggue ilmu nafs yiyande ene jogui hen gueɗal wonko heddi ko jogui hen gueɗal ala kulli haal kam komo yiɗno e téléphone o ancide woyimo nde o ancide woyimo nde kanko debbo o namdima ceergal debbo ene namdo ceergal won haalaji ɗi ganduɗa ene namdo ceergal ene nunɗani saabu ɓuuri moƴƴude ko tawde guille ngala ɗon wasde woɗɗoyde nde ene moƴƴi saabu asas dewgal wonno ko guille ɗi o jaala beynakum o waddatan wo rahma jomiraɗo subhanahu wa taala o waɗi hakkude mon guilli e yurmede ko ɗum ɗo woni gorondi ko guille e yurmede woni gorondi dewgal so ala ɗon dewgal hukman wondi ko ala ɗon ngal fewoyta tawde kanko andi wonde ngal fewoyta o namdima adan hankkadi no habaru o noon wonti junggo gorko o beele o serat tan ɗone ɗon walla ko namdoto gueɗe keddiɗe charia kam ene rokkimo wonde ko tengue makko kanko jeeyi charia ene rokkimo wonde kanko jogui kongol ñawore kanko jeeyi tengue ɗe foof tawde ɓe naddani kanko jeeyi foof ɗon ɗo ɓe naddani kanko jeeyi tengue ɗe foof haɗi timmi
kanko jeyi tanga de fois de tim tawde be nadda jazakallahu khairan acceti jani kanko namdi kergal kanko jeyi tanga de fois tim acceti jani namni debbo nyagido kergal taw kergal timi tatewal taw ko zuwa talaga rashid bar fu debbo nyaaki adani nyagol debbo ba kergal ko bakkatan gondo do debbo so tawi ala sababu kono ala batte elimore de gal kergal ngal jogi batte elimore kergal ngal tan ko gorko en kalin dum nyande mbele kanko serat lawol gortol wala labi didi wala labi tati koto makko kanko tawi e fawade fuqa o en lurdi hen en dewino ngal don bangal kono wande sababu debbo namdi me kergal tan addanta kergal ngal wande tati en wona non hala hesa ko hala wonka e der luure andude kono der mazhab al imam malik kam sabu heewido debbo so wonno dum ko sera fo ko tati heewido debbo wi rokam dana so tay sa rokki mo dana makko tan won ti tati hanka dina tati je di keewi ala malik andi kany sabi seri limat ciergal ngal ko ngal woni so tay ko ngal gadanal songi ko ngal didabal sabi ko ngal tatabal ko ngal tatabal ablahi haji kan namni ma ardibe pondani mi anda hol min ardibe ma taw ko jom galle walla mi anda amin amin wadde jawti do baade wallahi hatti kan nagude mbo yo wattu namna gal ha burdo famnaade mato kul ustad ko faate nafaqaaji di alimi hen nane ngura alimi hen chumci alimi hen hodande alimi hen safaro e kul safaro won mato woni biobe fuqaani biya waddaaki do gorko waddi koy jiknaado debbo ala dum be do fuqaw be gona adandi en ka eden kewi wiide wonde ko eden seden kaltan ken bayda e der dudal al-imam malik woni koy ko dum tan woni ko nyawartan enen sellatani wiye wonde ko anori sidebbo so nyawi tawde wona nyabbu mo ardi ciudano nyabbu mo jogino ciudano mo ganda wonde ko jinnaabe makko ene ciudno dum ha gorko o tinani kono ko nyabbu kay gondo e gondo e de woni kiptido debbo o e der dewgal mum wala mo debbo o wontuno ni gorko mum ene tini nyaware kala ko faati e debbo ko jom galle makko defi safara makko yo nyamde makko yarde makko dedo fuko ina faqeji baddidi e do gorko dum to waawa wiyede wonde waddi ko e dow jinnaabe makko so na taw ko nyabbu ciuda nodo ko do woni do luura e der mum kono ko heddi ko kay ko nafa kay fawi ko e dow gorko tan nafaqe onon safara o kanyum nande hen sabu kisal debbo ko afi debbo nana e der mum ko e der nafaqe je waddi ko e gorko wala e ko sen ko tito bangi ngure e to bangi chumci e to bangi ngure to jon taw debbo ganduda wonno koy kalle ina defene hun foktimi so ari so wima adne hunde ko bendi wala jettene liggotodo e jettene liggotodo nel ad sallallahu alaihi wasallam hadina dum yum fatima radiyallahu ta'ala anha te yum fatima nyaagi no ma dan de liggotodo nel ad sallallahu alaihi wasallam hadina ko bowa ni defte andan wudi firte e hadimo dum e wonanon mo wawa mo wawa wawa dum ene heewi won wonbe e der galleji di ganda so gummima hen kanyum en ni ko non nehira ko non tan gandiri so jehi won galleji won baba baa wadde won gede mo wawa wawa o jangat tan kam yo mojjin hen ernde makko e jangude hawo wawa o wawa wadde woni fawetake dow makko ko wawa o wawa so tawi o mo wawi non ene waddi e dow makko wada woni ko liggey galle mo urtani doole makko waddi ko e dow makko dum wadi won hen nyaawata so tawi wonto yi liggotoda en jette e der galle ko debbo yobata won galle ji ha do njarten hande do liggotodo ko debbo yobata ko debbo yobantum hore mum gorko hedde nafage debbo kanyum ene liggo won ko dañata ko kanyum yobantum hore mum liggotodo wonno liggotodo hetti ko e damal kanko hore makko ngal o hedanno walla so woni gorko ko danid walla ina woddi e tawoge neldan nafake so tawi gorko ko onel dani o woddi ene anda to woni rokete la jal so debbo rokama la jal do e 3 mois wodi do e lebbi tati yo neldu yo yab luas galle o ko nyaamete ko yarate ko ko rewte don ko ene ko nandi hen so tawi la jalgal timmuyi o wado yidum ene moj so tawi la jalgal timmayani so qadi tiniri non qadi rokkata la jalgile arwande so tawi wi an dey adana france wadana wala adana amerique wala adana cote d'ivoire joni wala adana noadi boni wala adana do e nokshot jom sud ma woni foot a nyamminani mo yarnani mo fodde nangam joni ka amin dokuma la jal nangam ya nyammin mo yarnumo so tawi jomum waawi hurde hakke la jal ngal ha den ala ko woni hen so wana dum sawi yettuima ton qadi ni waawi ittude dawgal hakkuno adam ba husine bari nani bo nafa kani dubi sappo bo yaltina na fakki dubi sappo mo yaltinani nafaqe dubi sappo jom sudum be en kali arwande ne biiden nafaqe ko nafaqe ko mo wada ko nyamande nyamande de ina waddi e do makko so tawi yafaka
ñafaqe o ena waɗɗi e dow makko so tawi yaafaka woni so tawi debbo o yaafaka ko ñamande wonde hakkude makko e debbo o ko nafaqe baɗɗi duuɓi sappo ɗi nafaqe baɗɗi fiddebo so yaafimamo hanti hay so yaafimo gasi bakat sam so yaafimo way kono hayno tengen ɗiɗebbo ne yaafo ɗum hayso ko haalani daba soko haalani no yaafim nafaqe o eyyi ko kañum jeeyi ko haqqe mum hayso tawi o yaafaki foti finñinande gorko onon beele haqqille mum deeƴa a yani so neɗɗo mayi wiyete ko so tawi mo jogui ñamade ñamlunoɗo mo wiya yaafima walla mo ñamluno o wiya omo jogani kam ñamade debbo ne kañum nen foti finñinde wonde ko yaafimomo ɗum e gadoraki ɗum kono ko ɗum hunde waɗɗinde yaafimomo ande wonde ko yaafim kono ko haqqi mum noon so suuɗi so suuɗi o yaafimomone o yaafimomo ko sharia kañum ko allah kañum ñawata allah ne humpi owa allamul guyub kanko andi kha'inatul ayuni ma tukhfi sudur ko woni e nder ɓernde debbo o ko allah tabaraka wa taala nani ɗum so yaafimo finñinani ene sella kono so yaafaki o finñinani wonde o yaafaki ne ene waɗɗi dow joom galle makko yoɓde jasakallah kharan oustad e joni dokken konngol moustapha sy ma tawa namdal daɓal ngal jogui ko kadia siwindiɗo message muɗum o wi ko gorkomo fondani rewɓe muɗum walla gorkomo fondani ɗiɓɓe muɗum gorkomo fondani nafaqe ba rewɓe muɗum e banggue nafaqe omo jogui bakka to allah tabaraka wa taala waɗɗaki nafaqe o fondani hakkude mabɓe ɗum omo jogui bakka to allah tabaraka wa taala o fondani banggue ɓiɓɓe makko itlaqan omo jogui bakka to allah o fotani wasde fondude ɓiɓɓe makko ɓiɓɓe makko kanko jibini ɓeeɗo o fonda ɗumen kañum en foof jiidani e rewɓeɓe rewɓe kanko o fonda e nafaqe heddo dokkal ko ɗum hunde wonde kono ɓiɓɓeɓe kamɓe o fondanaɓe banggue nafaqe e banggue dokkal wallah e kono ustad cikkuɗa to banggue nafaqe to so woni duuɓile limtodirɗe hanti ha jumma natti wawde yaltinde e hana bi enene mbiya ñamande wona ñamande tinde e malik ko tini ñamande hano foof walla ina wawi ɓoorede ala ay so tawi o wawa so tawi o wawa wona ñawore wona ñawore o wawa kalaten eɗen kalaten ko ñawore omo wawi eɗen kalata ko ñawore omo wawi ko birninoɗo walla ko janoɗo won nokku won o yoɓani o addani nafaqe ɗon ɗo addani nafaqe ɗo ko on woni biyeteɗo wala hal fasqu in ajaza an nafqatin hadiratin wala madiyatin cheikh khalil wiyata wonde ko qadi ina wawi ittude dewgal hakkude mabɓe so tawi koye nafaqe joni o wona nafaqe ɓinnuɗo o ayi duuɓi sappo ɗi ɗewo rewa o yoɓani ɗi so arti o watti nafgude debbo o wawa nawde mo qadi wiya ɗiɗo duuɓi sappo o nafɗani yo yoɓ qadi wiyamo an ha o wiyami nafɗani ɗiɗo duuɓi sappo qadi itta dewgal ngal ala qadi ala haqqe ittude dewgal ngal ndeen woko nafaqa madiya bangge ga waɗɗade yoɓde nde ko ɗum ñamande to bangge masab almami juɗde ñamande ɓoyde ɗum so wawa o wawa kono somo wawi nafaqe kanko debbo o yonatamo ko capanɗe joyyi ujunere so capanɗe joyyi ujunere lewru fiyama ha yettima duuɓi sappo kanko gorko on ngaalu makko omo hattani yoɓde ɗum sharia ene waɗɗini e dow makko e nder masabe e yoɓde ɗum so tawi o wawa noon kam o wawa fami dey so tawi o wawa kono somo wawi ko ɗoɓe luuri somo wawi malik ene waɗɗini e dow makko yoɓde ñanade so wawa malik waɗɗinani e dow makko yoɓde ñanade ɓe noon kañum en mbiyata ko so juuti natti wonde ñamande natti jaɓede nde ko wonano ñamande aslam walla joni ustad ɓade engrais haɗo etene e konngol ma faade e kureji men ha tengti ɓe ganduɗa koɓe gonani e poste ɓuuriɓe mataw welsindade ko fati nafaqe ko eɗen kalna wonde nafaqe ko ɗum hunde waɗɗinde no fewi nafaqe kadi debbo bangge comci comci ceeɗo e comci dabbude wona gotum sharia ne anni ɗum woni ko mbiyaten waktu ko zaman o ko ñamate ceeɗo ko ñamate e dabbude wona gotum sa jappoɗa tan seeɗa ko mbiyata ko nafaqe ko laabi ɗiɗi e nder hitande lebbi kala lebbi jeegom ene tirino walla ene wawi ɗo manqkude ala so tawi ko gaddowo kone waɗa lebbi jeegom kone timmoya lebbi jeegom walla gaddowo kone timma hirani kono nafaqe kay ko ñalawma to bangge cumci nafa bangge cumci luura ko yonata ɗum ko cumci hanki e hande wona gotum wiyede wonde ko mbaɗata joom suudu maɗa ko hitande wotere walla ko nanggam so tawi o jaɓiri noon o woppiri noon ɗum ala ko woni hen kono so jaɓirani noon o woppirani noon gonkay woni wiya wonde ko hitande foof ko laabi ɗiɗi so famɗi hitande foof ko laabi ɗiɗi woni ko lebbi jeegom so famɗi e nder hitande woni ko lebbi jeegom foof a holtinanmo woni laabi ɗiɗi a holtinanmo ɗum e nder hitande ɗum ko bandiraɓe kay gonga ɓe gonani poste uji ɓe kewani ɓadade ɗum ɗo mbatten haqqille wonde ko nafaqe debbo ne foti timmude wonde ko ñamde makko ne foti timmude yarde makko ne foti timmude so tawi aɗa wawi ha arti e koreejam min
sabbo jogi hakke halde dum ko jam aynaabe be ganda ko wonde ko ene dabbikino e gal don bangal ha arti e cuudi yettebe jaabe barinaabe wobbe galleji men gona karoji no feewi ene poti wattude hen poti no wattude hakke walla e wonde bisabe ganda ko jogotobe sukkabe ndoga ha hedde duubi sappo ju duubi no gas ngarti ene podo no est ce qadi no wa wiide ala won ko sa do bangi hakke ma bari yaltina na fakke walla haider ustata kaji kina ko faate dawgal e rokkudi suko debbo e ko nande hen a won do duubi jettoto ton ko bangi en luura bangi habana habana ni jogi hakke mum woni ko debbo sayi wondi e biddo ena hayso tawi yummiraado ni jibindo biddo so tawi serama mum muyina hakke en fa in ardana lakum fatuhunna ujurahum fatmiru bainakum bil ma'ruf so tawi mum muyina ni biddo mo jibine so serama halaja ha edama ko timmi omo naf babiraado en naf ko woni babiraado waddi mum tan nafkudi bibbe mum joni jibinde le ko kanko jibini tan wo nafde o nafkaani ko kanko jibini bibbe be jettoyima duubi no gas duubi hanke no ngonti helifaabe kanyum ko diw ko kanyum ngabboto holto payata kanyum ngabboto holto payata kono so ngandirta wonde ko bibbe makko so be maayi o moronabe o nafkanobe kono so be maayi o moronabe so maayi kanko be ndonam firti ala ko ustoto to bangi hakkeji makko do ma bangi hakkeji mabbe dar ustaki tan bangi hakkeji alaqa o usariyo nana heddi hakkude mabbe dar jazakallahu khairan ustad ibrahima soyden gandi ko computer